assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti e windande men wattidinde. Hande eɗen janga ko wiyete mimarak, nunarak, wow, ha saqiru, yanara. ɗo haaɗi. Mim so adima nani wiyete ko mim, hakkunde mim, sara bindol mimarak, so wattidima mimarak, mim mim, mimarak mimarak. So adima e bindol juburna arwande hakkunde nandi inde nunarak, so wattidima seridima nandi inde. ɗo ko wow so adima hakkunde bindol wow, so wattidima bindol wiyete ko wow taƴƴo, so seridima wow, wadde ko wow taƴƴo wow. ɗone so adima hakkunde ha mawɗo, so woni sara bindol ha saqiru, so seridima ha saqiru, ha mawɗo, ha saqiru. ɗone so adima ko juburiya, hakkunde bindol juburiya, sara bindol yanara, so seridima yanara. ɗo ko wiya kono delni, kono ko yorit, juburiya, yanara, yorit. Mimarak, nunarak, wow, ha saqiru, yanara. Mim, mimarak, juburna, nunarak, wow, taƴƴo, wow, ha mawɗo, ha saqiru, juburiya, yanara, yorit. ƴettu kuɗol ma e karnema mbañotoɗa janga ɗigga, a hoolaki hoorema, ɗakko bawɗo walluma ha jiya lawol. aɗa ñaani ballowo noddu en e 00221 117 906 14 81 mbaɗa yaya li jiya whatsapp o caggirɗa. a saggani noon alhamdulillah, ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e bowal yaya li kosgal. alhamdulillah en timmini hande.